Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe kalen dina men e pular e fedde men fedde feñide gandal on calminama on jurama on nyagama duwa on neldama duwa en gara hande den gandi gonɗen ko e ndungu e oɗo waktu pawle ne kewi no fewi musidɗo mon ala jan gorko birkilan ɗo e birkilan ɗum ɗo noon wiyete ko aljannawo julfuɓe ina mbiya ɗum bantamare. Bandiraɓe tinnoɗen e aljannawo no fewi, gawen ɗum e nokku men, gawen ɗum e galleji meɗen. En ji ɗo ko e nder galle men gonɗen ɗeɗo gila e jinnaɗo debbo o ko kañum awannoɗe ɗo ha hande ko kanje gartata ɗo, ko lekki hewki nafoore surtout e oɗo waktu ɗo pawle ɗe tolni ɗo neɗɗo fof ina foti hutorade ɗum, surtout sukaɓe tokoso ɓe ganduɗa walla jogiiɓe ɓalli guloji ɓe walla jogiiɓe caɗele ɓe ganduɗa so jomum en nyami dolata e ko nandi hen. Ayi ɗeɗo aljannaji ɗe to tawi aɗa itta ɗe subaka law fof goca hen ko samori pokoɗa ha ƴufa mbaɗa e ndiyam loota sukaɓe ma inchallahu ta'ala pawle jontinoje ndungu tampintaɓe ngol tampingol annen so tawi ɓandu ma no wula aɗa waɗa ɗum inchallahu ma surtout e ko wiyete ɓandu wuloru walla ni aɗa wukkina ɗum no ɗum wori ni aɗa wukkina ɗum aɗa yarna ɗum sukaɓe ma fodde kas ataya o walla tan mbaɗa ɗum comme no kafe ni so yori jomum en ina jara inchallahu ta'ala ko wayno jalɓi reedu en ko wayno pawle jontinoje ndungu en inchallahu ta'ala ma Allah danduɓe hen hayso tawi pawle liɓi ɓe ne musta no fewi ki ko lekki hewki nafoore ɓe ganduɗa ko wawki tigui tigui yaltinde ko wiyete nguleyki e nder ɓandu kewki koki safrata. On jii kanje goni ɗo ɗum ɗo foof ko kanje on jii so tawi on daari gallol ngol ɗeɗa kam ko fuyi fayaji e ɗum ɗo foof on jii so tawi on daari gallol ngol on tawat ko ɗum ɗo woni ɗo.